galaki yanayi wato changement climatique ko bo climate change nder fi mawɗum ɗum lesɗe sahel durwidata iɗo nder gallure difa hombina lesdi niger gaylaki yanayi kin ikki wadda ɓattaki mbulmbuldi ƴoole lattiɗum foyi ɗum ñaama lugge inaje demal durgol ɗum yimɓe gallure nde difa mbotorto to ko ɗumene gaylaki yanayi kin kamma hanini no faminirta yimɓe gaylaki yanayi kin Hammadou Ibra goɗɗo gonɗo andal luggal ido haraka ko arti ɗum lugge barka ndiyamji o ɓesdi famtingo duniya ko wi'ata gaylaki halamaji kin kamma illaji ɗi gaylaki yanayi kin waddata nder fofango yimɓe ngo hande jahango ma'ana ido wi'a nono rayuwa ya harta kama ko shafi ndungu en shedu en keni ar ko shafi de iri halamuji kenan a takaici hanjum ne kama wi'ata canji yanayi inno ɗum afkorto joni ndenno don to anduɗen ndungu joni na ɗon ɗum ton to anduɗen sheeɗu na ɗum ndiyam no ɗan warta ndenno lokaci ɗe anduɗen ɗe fuu na ɗe gaylake kamma ni'imaji ɗin ɗi ngakkino ndenno saboda ra ladde no nde wayi hande ndenno ko anduɗen nde ladde ɗum leɗɗe ɗe potti amma hande ɗe ngala raƴƴole jaɓi ladde fuɗɗi jeyɗum sakita kene ɗum laati ndiyamji ɗi ngala sheeɗu e duuɓi ɗi tati fu sheeɗu ndenno bo woɓɓe dañaɓe duuɓi ɓawaji duuɓi sappo duuɓi ko ɓuri sappo ma sheeɗu sadde gooti waɗa sheeɗu goto joni bo duuɓi ɗi tati fu sheeɗu ndiyamji ngakki ko bo jande ɗan waɗima ɗan waɗe wonno ɗan fusa gureji ɗan waɗano biyama laatake ɗam tofe amman to ɗan wari wonde sayre kenan wonne ɗaw tana bo noon no nden no ɗan waɗata deyde ndungu ɗum andi daga lokacire kaza joni ta hottirani musamman uɗɗuma hanni ɗan waɗata sai ɗam arta bono juye ɗan waɗa kando ɗum to wari sa'ire ɗum hammi abinci ɗum fuɗɗi dillugo gada ɗam saltoɗa waɗa kamma saɓatu ɗon iri ɗi yenayiji e gi'a hanjum kama fitindinirta ladde nde waji nder kominji fulatari ngel bayli lattiɗi kominji gaynaka nder gallure di faden jaari ɗum woni gaylaki yanayi kin wadda soyende inaje ɗe marle durata fi ko waɗata ustaki marle ɗen sosai kamma waddugo torra sosai haraka ko arti ɗum gaynaka Musa Yura yesojo hurude hotranore jamu marle nde wuro fulatari waɗani en ɓesdol bayanu dono gaylaki yanayi kin waddata wallinde sosai woje bittol ɓawo haraka gaynaka nder gallure difa ndungu ɗum lokaci ɗum waddata ɗum sakitake namno duniya kamma joni to gene ɗem to ndiyam ɗam ɗa laati ɗam heƴata kamma gene ɗen ma keƴata nono to a raari gene e keƴi ko ina ndungu to waɗi faa koma lebbi joyi fuu gene keƴi ko ina kecce e juurɗe amma joni ɗum fuu yene ɗuɗɗum ɗum wiyata kenan hanji wadde laati gene ɗen keƴata kenan gaynaka dole witta ɓawo mardi sey gene kecce kenan mardi to wala gene kecce ndi waɗata kenan ɗuɗɗum canji yene hanjum waddi laati gene ɗen ɗe mbaɗata kenan ɗe ndiyam ɗam ngakkata tunda ndiyam ɗam ngakki kenan gene mbaɗata kenan dole mardi laato ndi torrake sey gi'a dimgol ngol ma ustake mardi kullum ndi woɗa randi ɗo kullum ndi yamaki indi heewi tenɗi indi fooƴi kamma laati yene gene ɗen ma lato ƴenno ɗon ɗe ampane ɗe mardi ñamata laati irire ndin ma majji saboda ndiyam ɗam jama mo waɗata kenan laati kenan gene puɗoje ɗen ma goɗɗe ɗen ɗe ɗuuɗa ampane dama kenan mardi ɗin ko ñamiɗe ma sey gi'a ɓandu ɗum sakitatako kamma sey gi'a ñawuji ɗi ɗuuɗi kenan ɗum fuu canji yene ɗum hanji waddani en ɗum fa joni ma ɓesdi ko nder nde wakkatire nde gonɗen nde gaylaki yanayi ɗum wajibi latto duroɓe ɓe jaɓa ɗuɗɗum yanayi kamma ɓe gaylita durgol maɓɓe ɓe jogo fasahaji durgol kesi gamigo ɓe daddi dabbaji maɓɓe nder ɗuɗɗum yanayi ɗum gaylaki yanayi ɗum duniya wa'adata kenan tunda canji yanayi waddi laati gene ɗen ma ɗum heɓata no ɗum yiɗi kenan dole joni en bitte gaynaka zaman bo hankane waynaɓe mi en giɗa ka saboda ɗum en gaynaka dole sey ta usti mardi ma gaynaka aka zaman namnon nden nono mamaji me nayi awri bo 200 300 a nder luwe nana be hanjum ne awdi a wedditi ɗum ɗo wala nden nono ko canji ne ɗo wara no komin heƴi amma jonde laati Allah waddi en ɗum yeni kenan no laatoro gaynaka kan waɗadama kama no hinno mbiɗa luttinen kama laato ka waɗa barka kenan dole sey ta usti ɗuɗorgal mardi maɗa galata sogaɗa sodane ndi abinci kenan soda gene majo sey a soodi ƴombe sa'año e bi e magan no fu sey a soodi kenan laato to mardi ɗi ndi mbawata jogoɗa waɗa contrôler
ma ari kenan an hore ma e lokaci caawol a rara nder marde maɗa kama e wodi nayiri ani ndi nawi a sori loktire caawol kenan ɗi kaari gene komi da komi kenan ɗi payi ɗi mbaɗa e ceede ta a sori kenan e loktire nan kama abinci ɗum ma am saɗa gada a soda sai mbaɗa stoke bako sheeɗu wara tanda to sheeɗu wari marde ndiro ɗo ndi wala ndi saɗata tunda abinci wala kamma sai ta a sori ɗuɗi amma joni shaɗɗa sorɗa kenan a sodi abinci ma ardi kenan to sheeɗu wari a ñamdi ni kenan ndi sahara to. Amadou Ibra gonɗo andal luggal ido haraka lugge i barka ndiyamji foɗi hakkilo yimɓe i yigo illaji ɗi gaylaki yanayikin waɗata hani latto komai wadda wallide muɗum gam yigo e ndeni ladde nde gonɗen kamma ɗali waɗgo fiji ko ballitoto gaylaki yanayikin musamman ila nden ɗum sappake wi barki leɗɗe hanjum ne ko ɓesdata komin to sena ladde to latte kende sohore lesdi ndi darta ra ladde no lewa ko ina joni fu barki leɗɗe hanjum ne mawɗum nguluji ɗi baɗɗi hanjum ne maw ande ladde men nde to nde re'i wala to faaɗe to i joni mani hinno nde wa'i nde saluri en jone to nde ɓesdi lallugo enen bo en cuti bo alhaali en andi dabareje ɗe mbatten moƴƴina ladde meɗen nde woɗa fuu gam to nde woɗi demal woɗa gaynaka woɗa e hanjum jogi en fuu ɗo ko immiɗen wala mo wala hunde amma hande ra duniya ladde hen fuu ye ɗum fiya dabare to yakkamata gayle kottirane ladde men gayle gayna mbaɗɗen ka ampani joggoto kay yakkamata duniya kottirane. Kerol habar ɗum kenan Mamma Idrissa Kode Radio International Abuja daga gallure Difa'i nder lesdi Niger.